Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe e sehilaɓe janguiyankoɓe, ɓe garti kadi e windande men hande, nde wonno mi winon ko janguete ko e hewde to banggue pular ɓurani capantati e ɗiɗi fof sorindi. Mi holli on noon masɗe ɗe no janguirton ɗum, jawon ɗum wawde, ƴetton a gaynon, ƴetton i gaynon, ƴetton e gaynon, ƴetton o gaynon, ƴetton u gaynon, wona o gandi ɗe poɗani ɗe. Son gayni jangon polle a i e o u, so gasi etton mawde, gandon a mawdo, i mawdo, e mawdo, o mawdo, u mawdo. Ɗum so ɗiggino noon kadi noon garanon andude alkule masateɗe ɗe. Ɗo so gasi tan kala ko janguɗa gaynuɗa andu a serti e majjere hoore. Yerum hande kala wiye ma mo joguiɗa o ko ni o wayi, mbaɗani, mbaɗen moni haw mawna seeɗa, ayi o moni, ayi ko jangate hen ko e hewde fof nani. Joni noon kala ko jiɗɗa wadde hen ganda tan ɗo heedi piya hen, ayi aɗini ɗo joni ko a woni ɗo, ayi anani ɗo ko ɗa woni ɗo, ɗo ko e woni ɗo, ɗo ko ra woni ɗo, ɗo ko ta woni ɗo, ɗo ko ya woni ɗo, ɗo ko u woni ɗo, ɗo ko i woni ɗo, ɗo ko o. Ɗo ko o woni ɗo, ayi ɗo ko pa woni ɗo, ɗo ko ña woni ɗo. A famide, ayi ɗo ko nga, ɗo ko sa, ɗo ko da, ɗo ko fa, ɗo ko ga, ɗo ko ha, ayi ɗo ko ja, ɗo ko ka, ɗo ko la, ɗo ko ma, ɗo ko ka, ɗo ko wa, ɗo ko ya, ɗo ko cha, ɗo ko ba, ɗo ko ba, ɗo ko na. Ayde rewondirani koko sara e nder hen. Ndeke noon an wodanma tan ko andude no ɗe mbiyete. Ko jiɗɗa windude ko noon ƴeewa ko jiɗɗa windude ko, ƴettaɗa masa, ƴettaɗa masa haa keɓa ko jiɗɗa wadde ko. Faami noon ɗum noon waɗi addino ngal ɗo Allah garowal ɗo ngal haa mbaawa andude ɗum ɗo yenne nani ko cuuɗi ɓuri ngoni ɗo. Wadde tawde mi hollanooma masɗe ɗe, mi gayni masɗe, mi holle holno mbaɗenmi waɗa ni. Ayiɗo mi wattamo ni o arta oɗo bange, eyi mi wawa wadde hen mawɗe tokosa. A joni ɗo so mi waɗi ni mi andi ko o woni ba mawɗo, mi anda ba tokoso o moni. Gasi mi ara mi ɓenna mi anda ɓa, ɓa nani o woni mawɗo o, mi anda ɓa tokoso. Gasi so gasi mi anda ko wiyete ca, ca nani mawɗo, mi anda ca tokoso ari ardi. So gasi mi anda ko wiyete da mawɗo, da mawɗo arɗo ayi, mi anda da
da mawdu mi anda ko wete da tokoso mi benna mi anda ko wete da mawdu mi anda ko wete da tokoso tokoso ne gasi mi jippo do kay mi ara do juudi do joyi kadi mi ara mi anda ko wete fa mawdu e ko wete fa tokoso so gasi mi ara kadi mi anda ko wete ga mawdu mi anda ko wete ga tokoso nani mi ben mi anda ko wete ha mawdu mi anda ko wete ha tokoso so gasi mi ben mi anda ko wete ja mawdu mi anda ko wete ja tokoso gasi mi benna mi anda ko wiyete ka mawdo mi benna mi anda ko wiyete ka tokoso gasi mi ara kadi mi jippito do mi ara do yenne kadi mi anda kadi tawde mi andi ka mi anda la mawdo no windirte mi anda la tokoso kadi no windirte ay nani mi benna mi anda kadi ma mawdo no windirte mi anda ma tokoso o no windirte so gasi mi benna mi anda na mawdo no windirte so gasi mi anda na tokoso no windirte so gasi mi benna mi anda nya mawdo no windirte mi anda kadi nya tokoso o no windirte so gasi mi benna mi anda nga mawdo no windirte ko ni nga tokoso windire ni gasi mi ala kadi mi jippo do mi ara do mi anda pa mawdo no windirte so gasi mi anda pa tokoso o no windirte mi andi don mi benna kadi mi fuddo kadi jangude ra mawdo no windirte so gasi mi an tokoso kadi windirte gasi mi degi don mi benna kadi mi jangoya sa mawdo mi wada ni ko on sa mawdo on saha mi wada sa tokoso mi andi mawdo e tokoso kadi mi benna kadi mi wada da ni yenne mi andata mawdo no windirte mi anda kadi ta tokoso o no windirte gasi mi benna kadi mi anda wa mawdo no windirte kadi mi anduya wa tokoso o no holno windirte gasi mi seetinde majjere kadi mi ardo kadi wadanda ni yenne kadi wadanda ni yenne holno mi adi mi jangaya ya mawdo mi anda ya mawdo ko ni windirte ya tokoso ko ni windirte mi benna mi adduya ya ay ya mawdo ko ni windirte mi adduya ya tokoso o moni gasi mi andi ya no windirte on saha kadi no gayni ya ko jomo wal non ko gotal ko jomal ko gotal tan wondon be hen jangi ko gaao be hen jangi ko kojo ma walgal hankal do ko dudal kambe gandi e dudal mabbe faami kojo mo wal nani rawo ngal kojo mo wal dan don ni windirte badengal ha mawna seeda mbaawon yingal na moddi ngal anda kanga hoore magal angal ay angal don ko jombal nan wanji ko jombal won nan ni wayera ni do ngarte nan kadi ha fota hen joki haaji meden ko jombal nan don ko gandi no windirte nan don joni non sen ngari mbaden dani yenne ni ha do on ara fode adde
haa ɗo. Oona adde fooɗe, oona adde fooɗe haa ɗo. Oona adde fooɗe, adde fooɗe haa ɗo. Oona adde fooɗe haa ɗo. Ayi, Allah ma fuu yooɗii seeɗa. Heddoro tan kadi a janngi haa ɗo keddoroɗaa ko nayi. Jooni noon mbaɗen ndaa ni yenne. Ngaddoyen ngol ɗoo kuɗol mbaɗen ɗoo cuuɗi nayi tan poften ɗo. Anani? Ayi ɗo. Haa ɗo. Mbaɗen ɗo kaaɗen ɗo. On njii. Mbaɗen ni. Ɓe ndaani en, aywa kaaɗen ɗo, ngaren mbaɗen ɗo yenne suudu, mbaɗen ɗo yenne suudu, mbaɗen ɗo yenne suudu, gasi e kiɓe cuuɓe nayi, ngaren momten ɗo. Omten ngel ɗo, ngadden kuɗol, mahen ɗo suudu. Mahen ɗo suudu. Mahen ɗo suudu. Jooni noon han kadi ngaccen kuɗol ngol ɗo ngarten e jangde men ngaren ɗo. Ngadden ɗo woni mbaa mawɗo. Ayide tokoso o mbaɗa daali yenne gasi. Ɗoone ngara mbaɗaa ni, ndaa mawɗo mbaɗaa ni, gasi les mbaɗa toon ndaa tokoso ma, gasi ngaraa ɗo mbaɗaa ɗo henne njaamaa mawɗo, gasi les oo mbaɗaa njaa tokoso ma, gasi ngaraa ɗo mbaɗaa ɗo henne ngaamaa mawɗo. Gasi tokoso o mbaɗaani agayni golle. Jooni alluwal ngal mbele ngal waawa renndude njiya ɗum laawol gootol mbaɗen ni ngusten seeɗa haa binndi ɗi mbaawa dañaade kañƴi fof ɗi ngata laawol gootol alluwal he. Ayi mbaɗen ni kaaɗen ɗo, aywa njalten. Ayi jooni noon tawde en paamii ɗo henne ngaddoyen oɗo walla en momtude konɗo. Yo ngaddoyen kuɗol ngol ɗo eeyi gasi selli. Yo han kadi mbaɗen ndaani yenne ɗo jooni en ngaynii golle meeɗen ɗo noon ɗiɗo cuuɗi moƴƴi ɓayen ɗo kadi ɗo kuɗol ɗo baa mawɗo e tokoso ɗo kaaɗi
ɗo ɓaa mawɗo tokoso kaaɗi, ko ɗo caa mawɗo tokoso kaaɗi, ɗo daa mawɗo tokoso kaaɗi, ko ɗo ɗaa mawɗo tokoso haaɗi, ko ɗo faa mawɗo e tokoso haaɗi, ko ɗo gaa mawɗo tokoso haaɗi, ko ɗo haa mawɗo e tokoso haaɗi, ko ɗo jaa mawɗo tokoso haaɗi, ko ɗo kaa mawɗo e tokoso haaɗi, ko ɗo laa mawɗo e tokoso haaɗi, ko ɗo maa mawɗo tokoso haaɗi, ko ɗo naa tokoso mawɗo ɗo kaaɗi, ko ɗo nyaa toko mawɗo tokoso ɗo kaaɗi, ko ɗo ŋaa mawɗo tokoso haaɗi, ko ɗo paa tokoso mawɗo kaaɗi, ko ɗo raa mawɗo tokoso haaɗi, ko ɗo saa mawɗo tokoso haaɗi, ko ɗo taa mawɗo tokoso haaɗi, ko ɗo waa mawɗo tokoso haaɗi, ko ɗo yaa toko mawɗo tokoso kaaɗi, ko ɗo ƴaa mawɗo tokoso kaaɗi, ko ɗo woni koƴƴo mbawal, koƴƴo mbawal maa nani koƴƴo mbawal nani ko woni nder ko woni koƴƴo mbawal, ko ɗo mbaa mawɗo mbaa tokoso, ɗo woni ndaa mawɗo ndaa tokoso, ko ɗo woni njaa mawɗo ɗo woni njaa tokoso, ko ɗo woni ngaa mawɗo ko ɗo woni ngaa tokoso, ari ardi ɗum ɗo tan njanngata tawde Allah walliinoma a hollonooma ngarani ajuaani tawde a hollonooma ɗo henne a hollonooma ɗo henne nduuɗo suudu ɗiyo cuuɗi ngaranta witen gomo jooni tawde Allah walliino en witen eywa tawde Allah walliino on on nganndiino aa mawɗo e aa tokoso gasi tawde Allah walliino on on nganndiino ii mawɗo e ii tokoso on pooftiima tawde Allah walliino on nganndiino e mawɗo kañum e tokoso gasi e tokoso gasi tawde Allah walliino on nganndiino o mawɗo e o tokoso gasi tawde Allah walliino on nganndiino uu mawɗo e uu tokoso nani nani on sahaa noon ngaren mbaɗen ndaanii yenne ɗo mbaɗen ndaanii yenne ɗum ɗo ayi ayi mawni ha ɓurti ayi ngusta ngusta ayi artiiɗo joonon ɗo noon sen mbaɗii ndaanii yenne hay jooni binndi ɗi ɓurtiri en no mbatten mbaɗen ndaanii yennde ponnden ndi ɗo ngaren ɗo ayi ponnden ndi haa keɓen ko njiɗɗen waɗde ko ayi ayi ɗum ɗo cohluɗen mbaɗen ndaanii kaaɗen ɗo ayi jooni noon ko janngete heen ko e heewde arii ardi jooni noon mbaɗaa ndaanii yennde ko ɗum ɗo woni aa mo tokoso saɗa foo tan ɗiɗi aa mbatta pooɗa a anndii ii mawɗo ii tokoso aɗa fooɗa ɗiɗi mbatta pooɗa ko ɗo woni tokoso e mawɗo aɗa fooɗa mbaɗa ɗiɗi tan pooɗa ɗo woni o mawɗo tokoso a yiɗi fooɗa ɗiɗi pooɗa ɗo woni uu mawɗo tokoso ɗiɗi pooɗa gasi ɗum ɗo so ɗiggiita tan kadi ko janngetee fof gasi gasi ƴettaa kuɗol maa e karne ma aɗa jannga ɗum aɗa waawa ɗum ɗum ɗo so ɗiggi kala ko janngetee han kadi a gaynii ɗum woni jaŋde jaŋde wonaa feñeyaagal a janngat tan mbaawaa jaŋde
a janga tan mbawa a jabaani jangude a wawata a janga tan mbawa wadde allol ma nani ko jangete hen ko e hewde ko ni foti ari ardi ngal do allol gotal sa jangi ngal a wawi ngal gonga e gonga a watti ngal windude gonga e gonga heddino mi wima alkula de ko de cariide e nder clavier an ƴeewal ko jiɗa windu ko ƴetta to ƴettaga masa masa ha timmina harama gasi ɗum jangde ko wawi tan a baaɓa cadata a wulla ala andu ko jangata ko ganda ko mindata ko andu ko jangata ko ganda ko mindata ko ari addi kala ko jiɗɗa windude hadama windude ɗum ƴeew alkule baɗɗum windude ha renda hakqille ma puɗɗa windude kadi yo allah wallu kadi yo allah newnu yo allah ren an jiɗɗo jokkodirde e men jangde bisimilla ma mbatta ko 00 221 77 906 14 81 jiya whatsapp o gara kala indema yettodema kalda sardeji jangde gara janga a yiɗa jangoɓe ne jiɗi gara janga hay goto wiyaka yo ar naatoɗo yiɗa aɗa yiɗi jangude gara min kalama sarɗeji ɗi aɗi belma toppoɗa hen janga a yiɗa jokka haaju ma haaju jiɗɗa gara yo allah wallu yo allah newnu yo allah ren ƴette kuɗi moon e karneji moon mbañitoɗon jangon ɗigga hoto jawe hoto jowe ɗum hoto jawe ɗum ɗo jangama jangguitama a anda ko yeyete ko taw ɗum ɗo tan jangata ko jangate e hewde ko ni foti ko windete e hewde ko ni foti jangon ɗum ɗo ha ɗigga on saaha ga noon payna kadi e rendinde e holɗon rendirte no haalirte no windirte ngal ɗo allah jiɗmi jangol ngal mbawol ngal gandon mawde e tokose ɗo so ɗiggi on certi hen kadi jangde on mbawi jangde heddo oɗon kolle no windirte wa amma haala mi wawa jangi noon haala saabu kala ko kalmi ko puya laɓɗe ceer kalanmi heddi ko bindogo tan bindanmi jangol wassalam.